weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jowol to teccano to awoynata to jiingue jeeri to lojol to mareysa to mafodu to ɗalhaya so sincana jakiri ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou idi dieng ha to galle ceerno amadou toksila diop to likseyba gorgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie hono ministre Niang Mamadou kañum woni jaagogal kalfinagal ko fati kotki o waɗi jillu makko aseta hanki o e nder sancieji jeeɗiɗi gonɗi e maheedi joni tawi ko école aji e nder Lixar ha to Tavrakazene kala to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o joddima en audience e joom galuji ɗiɗi Nigéria naɓe ɓen goni biteɗo Aliko Dangote e docteur Okey Omara yidde makko noon ko beele ɓe mbawa addude ngaluji mabɓe wadde investir e nder leydi he to leydi Mali capanɗe nayo e jeetato neɗɗo woni ko wasi fittade mum tawi ko sigarnoɓe kanŋe ko tigui mina o mabbi e dow mabɓe kedde to leydi Afrique du Sud ko almami juma goto tawi kadi ko peññinnoɗo mo suudaki wonde ɗum debbati goto kadi woni homosexualité muɗum kañum tigui woni mo fittade mum itta e nder auto mum habruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Liban to leydi Russie to Palestine to leydi Israël ha to leydi Inde bisimilla mone kerki hotodirte joni pren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine ma weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalawale danwal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne yawrat ɓeena wonduɓe kista fibrome dogam site wonduɓe infection ngaji ceerno Djiby Sy ne yawrat ɓen worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni mbiya alhamdulillah ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko newiɗo dendagal haaju mbawɗa jogade dendagal rafi mbawɗa jogade on ɓurodirta ujunnaji 6 uguya walla ujunnaji 2 francs CFA ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi listihar so leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla cooda kartal crédit ujunere keefa neldamo e numéro makko WhatsApp kala inde maɗa inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko o haala ha cikka ko tono hoɗi ceerno Djiby Sy wonande tawteɓe nder leydi Sénégal so tawi ko listihara ceerno Djiby Sy waɗirta listihara ko 2000 francs CFA woni 4 francs CFA on fannomo jogui numéro makko weev ko numéro orange money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi a waɗimo orange money kalanamo indema inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko ceerno Djiby Sy nandino dendagal kileneɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko nettek sara jeere nettek numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 so tawi a heɓanimo omo gollodo e miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden dando faade ceerno Djiby Sy salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗe weltare TV
ceerno amati jane diallo ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mum melga wuuro jinneji ko jaadino ɓala waɗa wala kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno amati jane diallo ne yawrane wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrane ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrane ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré so tawi on jokkodiri joni certa hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati taw ka wi alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno amati jane diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje gorago ene yawrane ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leeci kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴettat ɗum joni moosa nofuru façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awrata ɗum joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris laamoɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 0406 27 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawe to Dakar en tawe ɗon mi yii koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott leegal biyetegal Samia étage ne huccite usine plâtre numéro on ko ɓii ko tawateɗon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe murtede Sénégal base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala taweɗon sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden dando faade makko mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiilotoɓe kanŋe jaama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jaama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurɗi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jaamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo maniganke hen banggue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura lappude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe e nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗum donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala
holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo 16 lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyya habaruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbirɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie laana ndiwoka watto ka jeena ɓiyo woni 9e vol tawi ko gadduka ɓeena wangotoɓe woni tourisme en wangotoɓe leydi Mauritanie umri ɓe to leydi France tawi kadi ko nationalité ji heewɗi Europe naɓe ɓe jiida cirol ko kanlana tigui woni juuri ka toon to bowallaɗe diwoje ngal attara tawi kadi koye mbadi saison touristique 2025 juurima noon mbiɗen to boowal laaɗe diwoje ngal attare e ko addi 145 tourisme Mohamed Mahmoud Woul Cheyba on ko représentant de la société des aéroports de Mauritanie to joɗi toon to attara ari jaɓɓade ɓe toon to aéroport to o bismimaɓe ɓe noon kanko wondude représentant de l'office national du tourisme et de la compagnie de l'aviation civile wondude e mawɓe gendarme e police nationale et douane kala mbawi arde jaɓɓade ɓeɗon tourisme en kadi wideɓe tigui jillu jaam e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Ghazouani bakkitiɗo kaye oɗo tawi kadi kañum wonno hoorejo fedde union africaine bakkinoɗo kaye nduɗon sawru gorle gardigu fedde union africaine ɗum noon o wakkitima nduna sawru noon o waɗi décoré noon o waɗi décoré hewɓe tawi ko gollidnoɓe makko e ndeɗon fedde witende union africaine ko wayno Moussa Faki Mahammad e ko wayno cadre uji kewɗi goɗɗi gollidiɓe makko o waɗi ɗumen décoré cérémonie noon o yuɓɓi ɗum koto siège ambassade leydi Mauritanie toon to Éthiopie Mohamed Cheikh Al Ghazouani noon o tottiti sawru gorle ndu e oɗo saaha joni ko fate gardigo fedde union africaine sawru gorle ndu oɗo saaha joni ɓarti tigui koye ɓaari walla wakki sawru ndu ko biteɗo Joao Lourenço kañum woni hoorejo leydi Angola e oɗo saaha joni kañum laati kadi hoorejo fedde union africaine ko kañum lomti Mohamed Cheikh Al Ghazouani siftinde on noon gardigo ngu ko honi foof ardoto ko hitade timmude ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen tribunal criminel mo 13e moura ɓe jandini ñawore mabɓe kay onon suka nangganoɗo kay tawi kadi ko dartoɗonoɗo wadde trafic
Africa Drok e nder zoyrata o golloto noon jogui ko restaurant makko restaurant noon ko restaurant mawɗo no fewi tawateɗo e caggal kay nde o nanga o tawama mo jogui kiloji ɗiɗi drok restaurant makko noon ene tawate koye leegal bitegal 600 unité tawi ko résidentiel ngala zoyrata o taƴanama noon mo leelo duuɓi jeetati e nder kaso ene teska noon kewgol kay hutortoɓe e yeeyoɓe drok e oɗo saaha kala e nder zoyrata tawi ko heɓoɓe noon e oɗo saaha joni mbiyama teɓam ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mamadou Niang kañum woni ministre de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire woni jaagogal kalfinagal ko fati kotki e nder leydi Mauritanie omo jokki wadde jilluji makko o waɗi jillu makko noon visite makko kay aseta hanki sappo joyi lewru colte kay yewoyde ko fati golle kay holto jarat golle ko fati sancieji jeeɗiɗi gonɗi e mahede joni tawi kadi ko sancieji kay gonɗi e mahede e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie tawi ɗin sancieji kala enen tawe e nder ɗiɗo commune aji ɗiɗi woni commune Molik Sar e commune Amo Tafrak Zeyna e nder Nouakchott tawi ko Nouakchott ouest ɗiɗon sancieji noon ina jeeya kay eɓɓore yidde kay tawi ko eɓɓore yidde ƴellidde Nouakchott tawi kadi ko eɓɓore ummanade kay gila hitande ujunnaje gila kay ñande 20 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi tawi kadi ko miijo Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie yidde ƴellidde kay Nouakchott hano hannirta ni kanko Nianga Mamoudou noon o yahani toon o yettima tigui kanko délégation makko ɗiɗo nokkuji o waɗi visite kay collège arabe gonɗo e mahede o yeehi kadi to école Dihina Wula Abdel Wedouda wondude tigui o yettima kadi to école El Jadida to lycée El Jadida e to lycée Soukouk ha to collège Soukouk kala o yettima kadi to école centre amateur ƴewde kay golle ɗe holto jarata kala hen nokku noon to yetti o hettima kay ko fate explication ngaji ɓen halfinaɓe ɗeɗon golle o erima noon ɗiɗon kay ɗiɗon kayɗe société ji heɓɓe ɗiɗon marché ji halfinaɓe golle ɗe nde toppito kay ha golle ɗe mbawa timmude tigui kibba kay ko adi délai biyaɗo o saabu kay o holliri laamu ngu oɗo saaha joni hokkata hay yontere wotere kay wonande kala société kalfinaɗe golle wawa kay ɓennude délai dokkaɗo o ko ɓuuri yontere wotere laamu ngu jaɓata ɗum e oɗo saaha joni laamu ngu koko sawri koko wayli jaɓɓal mum ko fate halfinteɓe kala saaha chantier poɗɗo gasde hitande o jooɗo fodde duuɓi ɗiɗi tawa gasani holliri tigui ɗum ɗon ɗen gueɗe kala koko nattata ha laaɓa walla e oɗo saaha ko natti ha laaɓi e nder leydi he ha joni habruji men ɗemgal ha joni habruji men ɗemgal Pulaar habruji men ɗemgal Pulaar ha joni ko habruji men ɗemgal Pulaar so nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena to leydi Sénégal dadiɓe halfinaɓe ko fati e nden ka e kisal keeri Sénégal to falde Tambacounda e gardugol lieutenant Oumar Diop ɓe teɓima sagata gorko goto tawi ko Égypte najo biteɗo Mohamed Saf e Zat Ahmed ɓe nanguirimo noon ɓe on nanggani noon koye saaha contrôle kaye ɓe gonno e wadde e nder poste tawi ko poste mo Goutombou o nanguira noon ko jogade visa kay taw ko visa gasɗo visa makko kay ne gasi guila ñande no gasi go lewru septembre 2023 ko guila nden visa o gasi omo lutti kay o hutorade ɗum wadde ya garta makko e nder leydi he tawi kadi on visa woni koye passeport makko biométrique nden o nanggama noon o nawama to commissariat central mo Tambacounda ko altine janggo o so tawi ala ko faali kay o foti waɗede déféré yeeso procureur mo tribunal de grandes instances mo Tambacounda ko kanko noon watti Égypte naji ɗiɗaɓe kay nanggaɗo kay e oɗon fannu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruɗen gartidi kabaruji men Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo gendi Sénégal janoɗo kay toon to Addis Abeba to Éthiopie tawtoriyede sommet tawi ko sommet battowo capantati e jeeɗiɓi wala lawol ko fate union africaine tawi noon ko kanko Bassirou Diomaye Faye ko ngol ɗo woni lawol makko garwanigol en tant que président kay tawtorede oɗon sommet o waɗi toon noon balɗe ɗiɗi woni 48 heures caggal ɗum noon o ƴetti lana makko ndiwa ka orti e nder Dakar lamorgo leydi makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen temedere nogas e jeegom Sénégal naaɓe tawi ko wonnoɓe ɗanne suuɗe nangganoɓe kay ene mofta e nder centre d'accueil toon to Maroc ɓe mbawi artirede nder gendi mabɓe to leydi Sénégal en ɓen temedere nogas e jeegom nangganoɓe ɗo noon mbiɗen koye nder centre d'accueil mo Bira Gandouze e to wiyete Argoub ko toon tigui woni toɓe moftuno ko dadiɓe noon halfina
finaɓe nden kay kasal kisala maaje kalde de leydi Maroc kañumen tigi teeɓinoɓe mbawi tigi artirdeɓe kamɓe dendagal ɓe dandiyankoɓe Saydou Soudayru artirdeɓe ndara ɗiɗon centre uji so tawi noon ko ɓeena tawi kadi ko dagnannoɓe laaɗe ɗe wallannoɓe ɗumen ha tacce ɓen noon ñawanoma hakkude taƴana duuɓi sappo e duuɓi nogas e ndara kasso ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ousmane Sonko hoore jagorɗe leydi Sénégal e Barthélémy Diaz ex maire mo Dakar tawi kadi oɗo saaha wonnoɓe tigi sehilaɓe ha woni tiɓɓingu yummagu hakkude mabɓe e oɗo saaha joni laatiɓe tigi to banggue dawrugol tawi ko lundiyankoɓe lurodirɓe tigi e oɗo saaha joni ha natti sikkim oɗo saaha kala tekkere ne surka hakkude mabɓe koye ndina mbadi noon biteɗo Mama Moctar Gueye ko goto e mawɓe cetal bitegal Jamra holli tigi wonde kay cetal ngal koko ummini kay dogde koyɗe jaam beele kay addude beldital hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo taw ko yimɓe dawrugol kamɓe ɗiɗo kala dowluɓe no fewi e nder leydi he ɓe cuuɓi noon kamɓe Jamra noon ɓe cuuɓi ko lewru korka woni tawa ko lewru tedduɗo daratono kay ɗo e balɗe seeɗa ko ndun lewru noon koye ndun nder lewru so ɓe cuuɓi gam yaade kay dogde koyɗe jaam addaniɓe suɓade ndun lewru noon saabu wonde lewru korka ndu wonde ndu lewru yurmede wonde kadi lewru yafodirde kay ko ɗum saabi ɓe cuuɓi nduɗon lewru wawde yettade kay to Ousmane Sonko yettade to Barthélémy Dias kala e ƴewde kadi yidde jojjiɗindeɓe kamɓe ɗiɗo kala jonde wotere beele ɓe mbawa tigi yafodirde ɓe jellodira ha tigi ɓe garta cihlagal mabɓe to wonno hanki e hecci hanki ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal o jaɓɓima hanki kikiɗe o joddima en audience e yimɓe ɗiɗo jooma ngaluji to galle lamorgo to woni to palais présidentiel ɓen goni biteɗo Aliko Dangote dillowo kay e to banggue fannu pétrole to banggue ciment e nokkuji kewɗi kadi fannuji kewɗi dillowo ko joom ngalu no fewi Nigéria najo wondude tigi tawi kadi ko dowluɗo joguiɗo société ji kewɗi e nder dongre Afrique goɗɗo ene wiye docteur Okay Omara on ko hoorejo Bogne biteɗo Afrimix banque o wawi joddade e ɓiyeɗo joom ngaluji ɗiɗi toon to galle lamorgo to mujibu jonde nde noon ko yidde kay ƴamdeɓe heɓe mbawa kay wadde investir addude ngaluji mabɓe kay ɓe wadde société ji e gollade e nder leydi Sénégal e fannuji kewɗi ko wayno to énergie ko wayno pewnugol engrais ko wayno industrie e gueɗe kewɗe e fannuji kewɗi goɗɗi hoorejo leydi ndi bismimaɓe kadi andaniɓe leydi Sénégal ko leydi kay deyni ko leydi kadi weldi wadde affaire ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen leydi Mali ne tawe sunare mawde no fewi saabu kay ko mina doora mo yimɓe kay garanno ƴewde ñaltidade kanŋe tawi kadi ko on minde kañum tigi mabbi e yimɓe hewɓe no fewi ko famdi kala laamu ngu holliri fodde capanɗe nayo e jeetato neɗɗo wasi hen pittali men ko ɓuuri hewde noon e ɓen mayɓe ko rewɓe e nder ɓe rewɓe mayɓe kadi tawe hen debbo goto tawi kadi ne wambi ɓinguel mum kañum e ɓinguel ngal ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe min o noon ene tawe to nokku biteɗo Bilali Kote Bilali Kote ko toon nokku o toon woni to min o tawate on min noon ko société chinoise kañum tigi woni baɗanode exploité on min tawa kadi ko gaynuɗo ha laaɓi on min e kala saaha yimɓe Malinaɓe ne kewi arde kay ñaltidade beele ne keeɓa ɗon kay gabbon kanŋe ko on minute woni janɗo e mabɓe mabdude mabɓe ha joni ko leydi Mali keɗoɗen ambassade Japon e nder leydi Mali ɓe juɓɓini mawni nanditare wattore duuɓi capanɗe jeegom e joyyi tawa kadi ko manditare l'empereur Mouroutom woni tigui fête mabɓe national leydi ndi cérémonie noon ko ñande sappo e nayi lewru février ɓe mbaɗi ɗum koto hôtel Radisson collection mo Bamako e tawtorede yimɓe hewɓe no fewi tawi ko yimɓe laamu ko wayno Abdoulaye Diop kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali wondude diplomate uji kewɗi tawi ko joɗaniɓe leyɗele mumen e pelle mumen e nder leydi Mali Mourata Yukuo ko ambassadeur Japon e nder leydi Mali o bismima dendagal arnoɓe tawtorede ndeɗon cérémonie kala o holliriɓe kadi woni Mujibu Kaye o holliri noon ndeɗo manditare kayi ndeɗo manditare kayi e nder ɗiɗo duuɓi joyyi ko ngollo kadi woni lawol gawɗigel ke manditare nde ene mawnine e nder leydi Mali kene wona joni duuɓi joyyi hande tawi kadi Mujibu yidde mawnindemo ndeɗon manditare nder leydi Mali ko yidde kay ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mali hakkude muɗuma e leydi hakkude leydi ɗi leydi Mali e leydi Japon ko ɗum tigi woni Mujibu tigi ko fati kay mawningol ndeɗon manditare ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to Afrique du Sud to leydi Afrique du Sud noon biteɗo Mouchiane Hendra ko almami kañum ardino juma goto tawi kadi ko almami gandiraɗo kay gandaɗo e nder Afrique du Sud mo suuɗaki kay wondemo debbati gorkadi
woni mo suudani homosexualité mum yimɓe fof ne gandi kadi kanko e hoore makko mo tengtini wonde kay ko homosexuel woni tigi ko debbati walla ko gorgati debbati ko kanko wara tigi asata hanki o wara noon ko sa rapport Elisabeth to banggue worgo to Afrique du Sud o wara noon koye o wara ko sanga 10 heures omo yarano e duuɓi 50 ko saggataɓe ɗiɗi noon buumiɓe jeesi men ha keptintake kañumen tigui paddi oto makko ɓe cokki hen kuure e condi omo wonduno e chauffeur makko ko hen o hawri eladial anda ko noon holko saabi o warda so tawi kay ko wondemo deppati gorkadi ko ɗum addanimo warede walla ala ko wawi wonde hen kala enquête na jokki hen o jeyano noon koto nokku biteɗo kappa juma o ardi ka noon wiyete ko Allah Garbuha ka wiyete e ka tawe sara e ka tawe nokku biteɗo Wimberg e sara wuro mabɓe to jeeya ɗo ko juma noon jabboto ko e kala saaha ɓen worɓe tawi ko andiraɓe tigui gorkati debbati hen walla rewɓe andiraɓe debbati gorkati hen e dendagal rewɓe tagui tawa ko joguiɓe caɗele jogdiɓe caɗele worɓe men ene kewi jaɓɓede e nder kaɗona jama kanko noon ko kanko woni mo fittade mum wara siftinde noon Afrique du Sud ene tawe hen 1.2 millions tawi ko fittano woni habitat wurɓe nder leydi Afrique du Sud noon tawi kadi koyen tugnima e recensement baɗanoɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi noon tawi kadi teskama noon leydi Afrique du Sud ko leydi kay teskadi to wargoji ɓuuri hewde wadde e kala saaha yeru sen dokki kay tuggi février 2023 ha yetti 2024 ko nogas jeetati ujunere neɗɗo woni 28 000 personnes ko ɗum won tigui woni ko wara e nder Afrique du Sud statistique o noon holliri tigui wonde kene ɓuura capanɗe jiiɗɗe e joyo neɗɗo ene waɗe kala e nder ñalawma e nder leydi he ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Liban puɗɗoɗen armée leydi Israël aynima bombo to worgo leydi Liban ɓe mbari hen noon yimɓe ɗiɗo hen goto noon koye mawɓe Hezbollah jeeno kadi ɓe mbarmini yimɓe joyo so tawi woni ɗo ɗiɗo ɓo mayɗo o noon ko debbo ko asata hanki 15 lewru colte ɗum waɗi ko drone Israël noon kañum tigui yowi bombo waɗi tigui ayni bombo e oto mabɓe ɓeɓe gonno e nder wuuro tawtengo no gas kilométre hakkude mum keeron e leydi Israël koto leydi Russie paadena alata hande 16 colte ko ujunnaji yimɓe hewɓe kañumen tigui mbawi arde juurade agnere walla mbiyana yenade lundiyanke mabɓe mawɗo biyetenoɗo Alexis Navalny toon to Moscou ko hande noon waɗi hitande kay ko yaltuno aduna e nder kasoji ha joni habaruji men jolam jaɓeri to leydi Palestine paɗena ministére de l'intérieur à Gaza holliri alada hande o 16 colte wonde koni koɓe leydi Israël ɓe aynima bombo e nder Gaza ɓe mbari noon bombo o waɗi policier ji ɗiɗi toon to sidde Gaza ɓe mbarmini kadi policier goto Israël nan holliri tigui yeddani bombardement o kono ɓe kolliri ɓe toɓɓi tigui ko sagataɓe joguitiɓe habaruji men jolam jaɓeri koto leydi enda paɗen to New Delhi woni lamorgo leydi enda ko ƴiñodiral wondude tigui e ƴiñodiral tigui e pusodiral woni ko wiyete bousculade kañum tigui waɗi toon to gare train goto ɗum waɗi ko jamma aseta hankine wiyata alata hande o waɗi noon 16 neɗɗo wasɓe hen pittali men waɗi kadi barmuɓe hen hewɓe no fewi enquête udditama hen noon beele ne ande kay holko saabi ɗuma ko saaha noon yimɓe hewɓe kay garno toon to gare o tawi kadi ko yinnoɓe yaade kay waɗde tawtoriyede cérémonie mawɗo taw ko cérémonie religieuse woni tigui festival tawi ko festival ko fati diine mabɓe woni no andama ziyara ni to nokku baɗowo to wiyete maha kumba mela ko toon on cérémonie waɗata koye gan saga noon yinnoɓe yaade ko ɓen tigui mbaɗi ƴiñodiral ha waɗi mbiɗen 16 neɗɗo wasɓe hen pittali mumen hono hoore jagoɗo mabɓe biteɗen Aranda Modi hoore jagoɗo leydi ndi o holliri sulare makko mawde no fewi o dunima dendagal ɓesguji e jinnaɓe ɓen bomiɓe hen koto leydi Israël paɗena bateau dimduɗo armé taw ko arme lourde ha heewi wawi tigui kostude o yettima jamma hanki o toon to Israël tawi kadi ka ummiri koto dowlaji denduɗi Amérique ɗum noon hawri tigui koye saaha kay jillu tawi ko jillu secrétaire d'état américain kesso biyeteɗo Marco Rubio mo Donald Trump suuɓi oɗo saaha joni waɗi jillu mum toon to Israël mo tawi to Jérusalem on bateau noon o rimdi ko bomboje wondude missilaji e pétalaji e kaɓirɗe kewɗe goɗɗe tawi ko arme lourde ko on bateau tigui woni kostuɗo jamma hanki o toon to kaggulade mo leydi Israël
musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon seydi moon haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba ñalawma janggo so ala ko faali ma en ketto musidɗo men seydi men hono Sar Abdoulaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on